السلام عليكم ورحمة الله. دنتل من مجموعة التواضع والإخلاص ونشلمنا من جورام أنبلتنا مكدعنا غنم على مجر ونشلمنا سرنا بفو يكوبل أقرقل شرن ميدن شرن أحمر صو ونشلمنا بندرا بفو ما شاء الله e hande ko nyalawma altine ko nyalawma tawhid don non de dangara jokkude dars meden mo kewden wadde e kala nyene altine woni al qawaid al arba bi sheikh mohammed bin abdul wahhab rahimahullah bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سنجيو يعني كبيننا إدسوج من kalan den ko faati e dow wuji di ciarnaajo ardini ha joni eden kontina yani e hen eden kaddarado yani duwa goto di don dow wuji woni wa idha aznaba istaghfara e ko do woni yani duwa batndido e dow wuji di inshallah kango ciarnaajo wi men wa idha aznaba yo alla wade be don so tay bakkudini istaghfara insino e joomun so tawi a waɗi bakkar duttoɗa e joome ñagoɗa mo yaafuya yo Allah waɗa e ɓeeɗon ɗo kadi ko duwa moƴƴo no feewi nde wonno neɗɗo serata e juumde serata e wadde goof kono so tawi sa waɗi goofol aɗa nimsa aɗa rutto e Allah aɗa ɗaɓɓa e Allah yaafuya ɗum ɗo ko hunde moƴƴere no feewi eyyi ko ɗum waɗi kanko yani sarho deftere nde woni cheikh fadano wi amma alladi so tawi ko on ida aznaba so tawi bakkuduni la yastaghfiru wa insintako e joomiko bimana wa ɗaɓɓata yaafuya wa yastazidu min azunubi balni ɗaccu jiya omo ɓeydo wadde bakkutuji omo waɗa bakkat o wiya yonani ɗum ɗo en fandi o waɗa kadi bakkat ɓurɗo oɗon fa hada no oɗo chaqiyun ko malki sabi neɗɗo duumiri dani ene waɗa bakkat ene ɓeydo wadde bakkat eyyi oɗo yani ko malki sabi so te o yerini o yima noon wal iyadu billahi eɗen mooli Allah e ɗum ɗo o yima lakinna al abda kono noon maccuɗo al muminu gonɗinɗo Allah kullama sadara minhu kalde umriɗo makko ɗo zamban bakkat badara bi tawbati o heññono tuubde eyyi gonɗinɗo Allah o kañum ko ni siforto so waɗi bakkat tan o heñoro o tuuba e oɗon bakkat eyyi kalde waɗi bakkat o nimsat o heño o tuuba e oɗon bakkat ko ɗum waɗi Allah subahanahu wa taala wi walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله الذي والذين بين إذا فعلوا سنقولي فاحشة بنند أو ظلموا ولا توني أنفسهم كيمودين ذكروا الله بشفتر الله سنقولي بنندرن ولا بتوني كيمب بانده بشفتر الله فاستغفروا لذنوبهم imsino Allah e bakkutuji ɗi mbaɗɗi ɓe ñaago Allah yaafuya Allah wi wa man yaghfiru dzunuba hol jaafotoɗo bakkutuji illa llahu subhana Allah wade ɗaɓɓene makko yo yaafo men bakkutuji men Allah subahanau wa taala o yimen kadi aya goɗɗo innama ltawbatu ala llahi lilladina yamaluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qarib o wi innama ltawbatu ay tuubiya alallahi ɗo Allah ɗo lilladina ko ɓen yamaluna su'a enen golla ko boni kono noon bi jahalatin ko e majjere
ثم يتوبون من قريب شغل من بإمسنا الله يعني تبادي بإمسنا الله تبادي ويمعنى والجهالة كفان دادو إمجركو ليس معناها وناني معنى مدن عدم العلم واحد جغاد غندر ونادو من يعني كو فان دي تادوكو فان دي تادو yani humpede hunde wasa jogade gandal wana do won ko fandita do ko e fandita ko do badirdo hunde majjere firtu ko wadi bakkat alay sago maw yani maw tuban Allah fandita ko do nado wada hunde taw anda o wadirdum ko majjere yani wana o hibiyam bakkat o nyaago Allah yafu wana do won ko fandita do ko e on beru labinan dem ويما لأن الجاهل سبونه دو مجود لا يؤاخذ اون او جغيرتاكي دو ماجير اي ندو مجود ادن غاندي جغيرتاكي ماجير مونده شريعه يعني اني انو راك غانتو ندو مو اندا اي ججيردو اي دانيدو اي كانغادو اي مو اندا يعني بيدو شريعه انو ركيب غانتو عندي دو هوند سوتاي اندا نياورم yani ko ni cikunda ta wanani gonduda ka anda nyaworde shariya yani en jatta ma gandu sab'an gonduda ka anda wadde innama tawbatu ala allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin fa andake hen yani yimbe majjube sabo be don jeggirtaaki majjernde ni sako non biye youtube e neddo mo wadane bakkat wana wonu biye youtube sanani tubde yani ko baddo ko boni bad bakkar ko on woni yani behrede youtube e wadde beere wana beere kaldere wana yani majjube mo anda wana ben kaldere dum wadi ma e lakinnal jahalata kono majjere faandade donde ma wahalani hol majjere yani faandade doyen ko dum wadi ma e lakinnal jahalata majjere faandade doyen de huna hiyano kanyum ko diddul hilm woni ko beeren yani ko lundi kilifuya yani kilifuya ko lundi dum woni contraire mudum ko dum woni ko faandado e majjere ko sabo wima fa kullu man asalla yani kala gofdo Allah yani o lundi Allah fa huwa na kanko jahilun ko majjud eh neddo joni kala yani baddo gofol o don ko majjud bimaana maana mudum ناقص الهلم بمعنى أمؤسي هلفوية وانا كلفار يعني تمود كلفوية سابو نبدي كلفار تمود كلفوية يعني عندي اندوك غوفل فتاني ينتهن عندو جون يرو ستاكا كلفار عدن دي زينة كو هوند هارموند ساوا دي زينة دوندوين أسا كلفوية ما عدن نغويكا كو هوند هارموند ساوا دي نغويكا دوندوين أسا كلفوية ما كونان ادن دانغال غوفل ادن غندي yani wana hunde majjer jom hakille fof en andi gofol wana hunde majjer wadde bado gofi surtout ko on ala kilifu hayso mo hilifani kilifu gongol gol timman ene manki ko hono non kadi naqisul aqliya yani ko jom hakille usid nabba bado gofi surtout ko ala hakille timmud sabo so tay hakille mawen timmi adande gofol kam ala nafore ala nama nafor e aduna sakanon lahar gofol ala ko beydantuma so wana chadele to bangal aduna e chadele kadi burde yele mawnut to bangal sama e jango ayade do gof wadde jom hakkilu timmudu gandudo ko nafar dum e ko lorlat dum odon yahata ina nata e gof e sayina daran en wada gof ene wure e gofi firti yani ko hakkilu o timmani firti ko hakkilu o timmani wadde ko beedo ngon yani haldatebe o yen o ma ko hono non kadi wa naqisul insaniya ko neddo mo timman neddagal mo neddagal mun timman sabo mo neddagal mun timmi kadi yahata ene wada gofi an ka nyoho ka toño ka jetto ka janande ka gujjo ka peno ka bado zina ka baro yimbe ka bado sinno ka jom neddagal timmungal gonnoda a jabata faade dero gen ngonata kay ko neddo jurmo rodo
nafo hoore mun en nafta julɓe. Kono so tawi a woni contraire ɗum ɗo, ene holla wonde neɗɗagal ma ngal ngal timmani. Eyyi ɓoyna kadi waqad yakunu aliman, neɗɗo o mo laato taw ko gando, neɗɗo omo wawi wonde gando, lakinnahu, kono kanko kanko fo e wonde gando, jahilun, omo woni majjuɗo kadi min nahiyatin ukhra, e bangge goɗɗo. Neɗɗo omo wawi wonde gando e bangge goɗɗo kadi ko majjuɗo. Sabo ɗo joni so tawi ka gando a gollitirta gandal ma koye majjere gonɗa. So tawi ka gando aɗa waɗa goofi, ɗon ɗo mbatta goofi ɗo ka majjuɗo. Eyi saabu woni ganduɗo ko gollitiro gandal mum. Mbeɗa ko la yazalu alimu jahilan hatta ya'mala bi ilmihi, haddaki gando ko gando ha o gollitira gandal makko. Ɗon ɗo nattuɗa gollitirde ko ganduɗa ko, aɗa gollitira belaɗe ma a natti wonde gando ka majjuɗo. Hay so tawi a heewi gandal a tanka gallal ngal mbaɗɗa ɗum koye poche ma, aɗa waɗa ko beleɗa an ka majjuɗo. Wadde yani e bi jahalatin ɗo ko ɓeeɗo kaldete wona mo anda, ala ko neɗɗo sifirindani, saabu mo anda mbiɗen on jaggittaki, saabu wondi ko anda. Kono ɓeeɗo wona ene majji, saabu an aɗa andi ɗum ɗo ko gofol a rutima waɗi an, ko an woni kaldeteɗo, ko an woni biyeteɗo wonde ya tuubu duttoɗa e Allah. Ko an woni biyeteɗo ya tuubu duttoɗa e Allah, saabu ko an woni baɗɗo ko boni, an woni baɗɗo ko fewani. Oye kam kañum ala ko waɗi wondi ko anda, kono an ko an woni baɗɗo ko fewani o, saabu ko an andi ha parɗa duttoɗa kadi aɗa waɗa ko beleɗa. Eyyi ko ɗum o yiɗi haalde mi dal so tawi on paami. Ɗum ha ɗum waɗi ha joni omo wima e kullama aznabu, kamɓe ɓeeɗo kala ndeɓe mbaɗi bakkat istahfaru ɓe imtino e joomiɓe. Eyyi o ritto wima kanko yani Cheikh Fawzan, o wi ma hunaka ahadun masumun min azunub, o wima hay goto ala e oɗo aduna denaɗo e wadde bakkatuji. Ma hunaka hay goto ahadun, hay goto masumun omo woni denaɗo min azunub e wadde bakkatuji, wadde bakkat hay goto renaka e ɗum. Neɗɗo fo ene waɗa bakkat, neɗɗo fo mo jiiɗa ene waɗa bakkat. Kono noon hol safaru mum ko yarutto e Allah, woni bone woni caɗele kayi ko aɗa waɗa bakkat aɗa duumo hen. Kono sa waɗi bakkat nimsa duttuɗa e Allah, ɗum ɗo hunde moƴƴere. O wima kadi kanko ceernajo o wima walakin, kono noon alhamdulillahi eɗen jatta Allah no fewi, sikke ala eɗen jatta Allah, eɗen jatta Allah dendangal jettoje. O wima eɗen jatta Allah annallah no Allah fataha, o udditanimen babu tawbati damal tuubuye. Eyi kanko Cheikh Fawzan o wi eɗen jetta Allah saabu Allah udditanimen damal tuubuye. O wima fa alal abdi, ene waɗɗi e ma an maccuɗo o ida aznaba, so tawi a waɗi bakkat an yubadira, nde keñontoɗa bi tawbati e tubande Allah. Eyi ɗum ɗo ko hunde farde wonde wonande an maccuɗo o, sa waɗi bakkat keñoɗa tubana Allah. Oyima lakin, kono noon ida lam yatub, so jaɓani tubde walam yastahfir, o jaɓani imsananade joomiko, fa hadihi no ɗum ɗo alamatun, ko ɗum maale ashiqa e malkiseede. Kala mo jiiɗa ene waɗa ko Allah yamirani, ene ɓeydo kontinde hen, ene ɓeydo duumade hen, yani hoto taƴere wonde ko boraɗo wonde o maletaki. Kono kam andu ɗum ɗo ko maale. Eyi kono noon hoto wi tan gasi hankadi oɗo o woni boraɗo ko neɗɗo jeygol. Kono kam aɗa wawi kam wiide oɗo omo jogui maale malkisaɗo, omo jogui maale neɗɗo mo malaka, saabu neɗɗo yani baɗo bakkatuji ene ɓeydo duumade hen. Ɗum ɗo ko hunde hulɓinide no fewi. O wima kadi neɗɗo sifirindani mbaɗo bakkat ene ɓeydo duumade hen, kad yaqnaɗu, ene wawi saaha heɓamo ko wiyete ɗamtindade min rahmatillahi, yurmende Allah. Eyi ɗum wawi heɓtademo ko wiyete ɗamtindade yurmende Allah, saabu neɗɗo saɗa waɗa bakkat aɗa duumo hen tan, so ɓooyi ɓerde ma nde ɓowlata kurum, hankkadi
cikkar ha an don gonda do Allah ya fata ku mu wa ya'tihi ash-shaytan shaydan arema wa yaqulu lahu shaydan bima laysa laka tauba tubu ya ala nam yani an da kadda dai bako tuji do fam ko wete tubu ya ala nam yani indo non ko indo won ko yimbe tani e dogde neddo doga duma de bako tuji wima non hadhihi al-umur ath-thalatha dada gede tati di limtu dende woni holdum woni iza utiya shakara sara kama jatta Allah sa Allah wadni ma nema njettira ma nema wa iza tuliya sabara satay ajribu rama ngona munyo wa iza aznaba istaghfara sa wadi bakat insinda jono dada gede tati satay yani Allah fecci ma e dera gede tati gede ngona ema hiya no dera gede tati unwanu sa'adat yani ko kany ngoni ko mbiata yani titre malal e kany ngoni unwanu malal e o man wufiqa laha yani kala mu Allah hawridini e wawde wadde dera gede tati nala sa'adat o me heba ko wete malal o me heba kadi ko wete yani welam wa man hurima minha kala kadi yani kadaado dera gede tati aw min ba'daha walla o hada huunde e dere gere tati fa innahu nakanko shaqiyyun um wala malikisad sikki ala ko non ngori kala ko bawda danje adune neema duttinaade mi Allah kala ko bawda danje kade mette munya kala ne badda bakkar duttirda e jome nyaakoda Allah yo yas sa sifuri man dani ha amayi sikki ala ko wera malal ko ma hebdum e kono mo sifaraaki deere gede tati wala sifaraaki hunde deere gede yani odon kadi eden moli Allah eden nyaagi tan Allah eden nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala yani ya Allah sewnu men kadi ya Allah nyimdu meden e sunna inshallah dum non eden kanado kadi darso o ha nyana wonde kadi inshallah jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum na'am.